Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiri kam fomo dando. Don salmina nokko kala kawantir don. Partagez la vidéo. Partagez la vidéo himbe boswa hi vidéo. Hino weltana on fokuma don. Allah jaba en suma e meden. Kala kawantir e be do wakkilare moƴƴa fi leydi mendi. Hande ko enen wata wakkilade fi kamen yo sanzo. Comme no wakkilorano haray mo be ko be du kawontiri don. Haray yetugo fi Général Mamadi Doumbouya. Yewten kadi fi Maurice Sandan Kouyaté. Yewten kadi fi Ousmane Gawal Diallo Sakitoren Bawuri. Mamadi Doumbouya hande Mamadi Doumbouya ko won don ko neddo mapido neddo sonjido woni Mamadi Doumbouya ko woni enen en andata sonja mo jogi on parce que en wonda e makko nokku gotum kadi be wondi ben haalanta en sonja mo jogiti on. Mamadi Doumbouya hande ko mapido moƴƴa parce que pression no jokkimo moƴƴa hibe mapi hibe bittinde mo moƴƴa yo organiser élection piji din fo di hadano di law fo din do fofo do ko di woni kala leydi mede mo bittina ni moƴƴa kono enen e ala hebude feere humpitagol dum non ne wonno ko sugubi dakkali woni binde makko comme Maurice Sandan Kouyaté honno oya Ijamine dandi ko himbe hakkabe woni be himbe dido Ijamin e Maurice Sandan ko himbe hakkabe himbe bi hudabe bi laifube himbe be andanda walma ko erreur wonani lagine wonana gine bonheur sugube do wonde ministre be wonbe gollanabe leydi ni sugube en Ousmane Gawal en Bawuri ko erreur wonani lagine wonna lagine avantage on fami ay haray ko andi gollo Mamadi Doumbouya ko on citation o femde nini ka pale ko neddo sonjido mapido o hewti nokku mo tata e hiyo posugo candidat makko ko problème min ta leydi ndi sakkitotako e hiyo ko honno warrata e hin joni bo be wombe binde makko ben don ala ben don no desidi kutta kut na dalen hendo to ngulamu wana Aliou Ba hendo to ngulamu no problème mo tikti on cadre be ben ka RPZ kanter ben no fo no soka Alpha Condé no Turki on fami c'est que himo situation waddo dangereux nini situation waddo dangereux mo mapi kadi ko sugumon ala on fami jonno Maurice Sandan Kouyaté Ijamine ben don no desidi o jogoto laamu gon haabe wawa tafude goddo go waawete do jonnede laamu gon be wadiri ni yo de balde yawtude do ne hebtini won 4 jours ordini yo mabbe ko hondum Mamadi Doumbouya ko honno wiibe ha kanko o mapike parce que o ronku hebude ko faala kon kalidi o ronku hebude faala makko endi leydi ni ko honno joni kambe benni yobe hedo mo ton kanyum Maurice Sandan Kouyaté honno Ijamin be yiyo hedo be toujours be darde solution ko honno dewobe tabintinde élection ji din harbe hebi mo be wata présentude on don harbe força kutta kutto waway ardade leydi lagine parce que wano honno Mamadi Doumbouya kanko propose no Mamadi Touré mo propose no Mamadi Touré pour wallitagol on don yobe fo be kambe senerde be wallito on don o wawa lamade lagine kon tigi boye mabbe to woni contrôle dum don buyton tayno woni contrôle dum don on fami honno Bala Samol honno Ijamin e Maurice Sandan kambe don hibe waddi jungo woto fami ko andi golon kadi Ousmane Gawal Diallo kayde makko fuddi bubude ka CNRD parce que objectif CNRD on fi Ousmane Gawal ko déstabiliser gol parti FDC on be wakkil ko no hewti fendo be tay tigi burtu tun sattude ko be cukki FDC be kala no be yaari fi FDC be tay burtay tun sattande be kala no be bijiri FDC tawe fayda no waya wasare ko kambe woni bijitade ko dum be hiido kambe haray don kadi tanji de balde aray do den wala di lebbi wonde arde do en hiya kadi ko honno woni ko hikkoyta don e fi Ousmane Gawal mais inni on gonga waya fenande gonga e fenande cippirta gonga kanko Allah woni gonga fenande ko seytan on fami gonga e fenande wawata yadude kala supportudo gonga haray himo wondi e piji moƴƴi fo ko adnala do qualité ji moƴƴi fo haray mo wondi e majji on fami Bawuri en
ko ɓen ɗon fof wano d'abord taw Bawuri e Ousmane Gawal ɓe famodira nder ton par ce que Ousmane Gawal no holli Bawuri a woni premier ministre min nami premier ministre kono miɗo ɓurma ande ko fewndi ga si mi yewti a yewti ko komi yewti konko ɗum wonata Ousmane Gawal hakkude makko e Bawuri wona famodirɓe kono a yewta ɗo tum ɓe on suma hiya ɓe waɗa vidéo o kamɓe ɗiɗo ɓe yewta walla ɓe ara ɓe yewta ɓe ɓariɗo ɓe inna kamɓe waɗa sara hemɓe ɓe famodiri fennugol jama on fami haray miɗo weltano on fof jarno on fof haray miɗo weltano on moƴƴa tori on partage go vidéo on wakkiloɗen moƴƴa dartoɗen leydi men ndi en heɓay ko falɗen ko président Sellu waway lamade leydi Laguine ndi sa haali ɗum ɗo noon hannde buyton ɓe famata men mbeɗa andi kon yawde kon nder mbeɗa andi ko woni ko yawde tigi tigi haɗa nawigol ka sama kala ko fewndi ɗo ko dow e ko woni ko nder na gotum ko politique no luggi on faami politique no luggi ɗum woni ko anduɗon anditen Alpha Condé soñjanoma ɗo soñjaji ɗi fof kono hatta o laamike Laguine hara hay goto taƴo Alaji Sellu laamotako Alaji Sellu ko on ton kadi ɓe jokki e hiɓe wadde golleji maɓɓe labbaɗi ɗin fi noɓe wawa hendorade ndi ngu laamu Laguine wona wigol ɓe arti to Laguine wona ɗum ɗon no tawago e fi yoɓe heɓu laamu kono na ɗum ɗon tun kaɓe on ton kadi ɓe continue combat on na kamɓe tun kadi guluji himɓe no o parti FDG woɓɓe ɓen haynaka parti woni hiɓe wallitade hiɓe wadde golle labaɗe woni ko Afrique woni ko Europe woni ko États-Unis woni ko partout le monde yimɓe ɓen no wakkilade no wadde golleji labaɗe en hiya tan jaraji ɗo ɗin inchallah ɗum ɗon won ko anduɓe mo kala ko wontiri militant et sympathisant de FDG hay ayɓe FDG ɓe ande ñandugo haray ko Sellu Dalay woni président de la république de Guinée ɗum yo woni ko anduɗon Allah woni ko waɗata ɗum inchallah haray mi torki Allah yo Allah lammina en ɓe yo Allah ɓutti leydi men ndi yo Allah ittu ɓeɗo e hoore meɗen tabintina gonga on jarama merci beaucoup